Radio Kabaruji, radio wiimi, mbiimi e mbimami, mo kala salminama e inde mum e yettode muɗum. Ko ardi fof ko salminde hono Bakkaw Balanta Kunda, hono Rabi Seydi, a salminama. Rabi Seydi, a holli kam, a holli fulɓe ɓe, a holli radio Kabaruji. Hono musidɗo men mbiyeteɗo Boli Ba, men jaɓɓimama mbo, men juurimama mo kadi. Men bismimama mo e nder ɓerɗe amen, men bismimama mo kadi e nder nokkuji amen, hono no men bismirima, hono no bismoriɗa men kadi. Sikke ala, so tawi koni fulɓe ɓe fof jaranno, tawanno ko en jottoyinoma ko ɓooyi. Nde tawno ko onon ngoni timtimol wonande wiimi e mbiimi e mbimami amen mbiya mon tan jokke golle. Miɗo wima an Boli Ba, wonde konnguɗi ma mbeli kam, darnde ma yooɗi kam, kala ko cifiɗa e amen, sikke ala ko e mon woni. Ɗum noon Seydi Ba, Seydi kadi min jettima. Amen ndewini on, amen jiɗi on, amen parnori mon kadi, sikke ala, fulɓe fof ne njeeɓa golle mon, fulɓe fof kadi ina njii darnde mon, ngu ndarani ɗon pulaagu, ngu ndarani ɗon pulaar, ngu ndarani ɗon fulɓe. Ko ɗum saabi hannde ɗo, ɗo ngarmi jooni ɗo, ko ngam yettinde salminaandu ummoriindu e am, ummoriindu kadi e denndaangal ɓe ɓe ngannduɗaa ko kanum en ngondi e am. Ko wayno Ousmane Balde, kanum e docteur Dieynabou Balde, e denndaangal kadi ɓe ngannduɗaa ko haaliyankooɓe walla ko hettiyankooɓe tigi, hono radio Kabaruji, haa e rewintooɓe kadi taaɓe meɗen. Ko haa mi yettina calminaali amen faade e mooɗon, ngam korsa ka kolluɗon radio Kabaruji, korsa ka kolluɗon fulɓe ɓe, e keerol ngol ngittuɗon, ko nganndanɗaa hoore ma ko kilooji ujunnaaje ujunnaaje, ko woni goɗɗal hakkunde meɗen. Sikke alaa, on kolli fulɓe ɓe wonde wona goɗɗal lofu alaa serdata yimɓe, ko goɗɗal ɓerɗe. Ko so tawi ɓerɗe ɗe daaƴondiri, ɗi goɗɗondiri, nde wiye ɓe ndonki humpondirde. Bakaw Balanta Kunda, mi salminima. Mi ala hunduko ko miɗo yettira. Mi ala kuɗol ngol miɗo windira. Kono miɗo jogii ɓernde nde miɗo jaarira e nde miɗo yettira e golle patam lame ɗe mbaɗanton leñol ngol. Alaa ko haali noon e hoɓɓe arɓe ɗon hannde, ɓe nodduɗon hannde, ngam tan weltinde leñol ngol e weltinde fulɓe ɓe, e huccinde calminaali mooɗon faade e amen, no mbiimi ni, e dow goɗɗal gonngal hakkunde Senegaal, mbiyen e Portugal. Kono nde tawnoo ko goɗɗal weeyo walla mbiyen ko goɗɗal ɓeto, kono ndeke wona goɗɗal ɓernde, ɓaade ndeke en njii, eɗen njiida, eɗen kaalda, eɗen nanondira, eɗen paamondira. Ko ɗo mbiyanmi, fulɓe mbiyata ko yiɗande hoore mum wona añande banndum. Kono Raabi Seydi, aɗa jaɓi ɗoon, kono aan wonno mbiɗa. Aan mbiɗa ko yiɗande hoore mum fuɗɗi yiɗde, fuɗɗi ko ɗo yiɗande banndum. A haaɗan tan e wiide yiɗande hoore muɗum wona añande banndum, nde tawno biiɗo yiɗande hoore mum wona añande banndum o, sikke alaa so heɓi o yeɗata goɗɗo, walla o yeɗat hoore makko taw haa timma nde o yawtanano goɗɗo. Aan noon a yeɗi kam ɗo mi tawaaka, a okki kam ɗo mi toraaki. Mi yetti on, mi wi hoɓɓe ɓe bisimilla. Mi wi wambaaɓe men ɓe bisimilla. Hono bambaɗo men, hono Aliou Bambaɗo mo ngannduɗaa jeyaa ko to henne to Guinée Bissau. Ko min leydi ngootiri, miɗo weltori ɗum kadi. Nde tawno noon fulɓe ngalaa leydi, en ngalaa keerol, njoguɗen ko nokkuuji. On saanga kadi calminen hono bambaɗo meɗen Aliou Tunkara to henne to Ɓunndu, toon kadi ko leydi men. Ko leydi kadi ganndal ndi mbastortoɗen. Aan e hoɓɓe ma, ɗo mbismiɗon men, ɗo calminɗon men ɗo, min calmini on ko ɓuri ɗon. Min calmini on salminaandu ummoriindu e ɓernde, laaɓnde, yiɗnde, horsinde, hooliinde kadi faade e ɓerɗe mooɗon korsinɗe, jiɗɗe, kooliiɗe, jiɗanɗe leñol ngol ɓamtaare e yaarude yeeso, añanɓe noon leñol ngol ngaameela e yaatirde caggal. On njaaraama no mbiimi ni, on njeɗi kam ɗo mi tawaaka, aan e wambaaɓe ma, on kokki kam ɗo mi toraaki, sikke alaa ko moƴƴere fotata ɗon, ko moƴƴere kadi waɗata noon. Golle mon patam lame ɗe, fulɓe ɓe njii ɗum, fulɓe ceediima ɗum, caggal ɓe naniino ɗum, jooni kay ko ɓe ngoonɗini. Nde tawnoo foti ko bambaɗo o walla ko jaayndiyanke o, hono journaliste, ɓee ɗoo fof ko yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ko daraniiɓe leñol, ko gollantooɓe leñol, ko ɓamtooɓe leñol. Eɗen nganndi noon wambaaɓe ɓe, kala ko winndaa ko e maɓɓe eggaa, kala kadi ko e haala, ko haala woni ko anndaa e taariika ko e maɓɓe ittaa. Sikke alaa, darnde maɓɓe ko teskaande e kala leñol, alaa noon ko haali e leñol meɗen fulɓe. Enen fulɓe, sonndo wonaano ɓee ɗoo wambaaɓe meɗen, sonndo wonaano ɓee naalankooɓe meɗen hono jaliiɓe meɗen, sonndo wonaano kadi ɓee seerenɓe meɗen naatnooɓe e lislaam gila ndeen mbinndi pulaar o, tawi ɓe puɗɗorii winndirde ko e ɗemngal, ko e alkule arab ɓe mbinndirnoo pulaar o, musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, en majjanno koye meɗen, en nganndataano hoto ngiwɗen. Ko sabu ɓee men naalankooɓe, hono ɓee men wambaaɓe, e sabu ɓee seerenɓe winndunooɓe, ko ɗum de musidɓe tedduɓe wiiretee hannde ko en hoɓɓe e leyɗeele ɗe tawaɗen ɗe, nde tawnoo enen, tabaarikalla, machallah, enen joginoo wambaaɓe annduɓe to ngiwɗen, kaalni en kadi, ɗum eggiraa noon, ɗum ni woni yawtiri noon, ardi noon haa yottanii en enen. Enen njogii winndunooɓe ɗum gila to alkule arab haa to alkule latin, ɗum kadi eggiri noon, yawtiri noon haa yottanii en enen fof. Ko ɗo waɗi, musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, eɓe mbiya enen won ɗo ngiwɗen, wonaa e ɗo nokkuuji ɗi tawaɗen ɗe njeyaɗen, sabu tan wonde eɗen nganndi hoto enen ngummiɗen, sabu tan wonde kadi kamɓe ɓe nganndaa nde tawnoo ɓe ngalaa naalankooɓe, ɓe ngalaa jaliiɓe, ɓe ngalaa wambaaɓe, tindannooɓe, taalannooɓe, siimtannooɓe. Kamɓe ɓe cikki neɗɗo kono puɗol ni, no huɗo ni wayi, so ndunngu toɓii, puɗol fof, kala ɗo aawdi mum irinoo ko ɗoon fuɗata. Nde tawnoo ɓe njanngaani, kamɓe kala ɗo ɓe teski koye maɓɓe, ɓe cikki ko ɗoon ɓe njeyaa. Ɓe nganndaa, wonaa wonde ɓe ngoongɗinaani, ko ɓe nganndaa wonde enen fof ko e yimɓe ɗiɗo ngummiɗen, walla mbiyaa ko e neɗɗo gooto. Ngummiɗen ko e Aadama, Hawa yaltinaa e muɗum, firti ngummiɗen ko e Aadama e Hawa. Sikki alaa, kala to banii Aadama tawaa, ndeke ko o garɗo haa o yottii ɗoon. Ko Kono waasde ɓe anndude asko maɓɓe, nde tawno ɓe ngalaano naalankooɓe wammbaaɓe hono ɓe jogiɗen leñol Fulɓe jogii. Eɗen nganndi jaambareeɓe meɗen wonaa ñawndole ɗe tan wannooɓe cuusi, ko wammbaaɓe ɓe. Bammbaaɗo waawaa daraade caggal ma, yettu ma, jaara ma, musiɗɗo pullo, ndoga gaño ma. Alaa, aɗa yarlitii wonki ma, ndufa ƴiiƴam ma, ngam ndimaagu ma heddo, pulaagu ma heddo. Ɗum ko gollal ngal wammbaaɓe Allah addiri ɗum e leñol meɗen, ko ɗum haɗi men jogaade puuyɗo, ko ɗum haɗi en jogaade majjuɗo, wonaa tinnaare meɗen. Ko nde tawno eɗen njogii aynooɓe, so a wii aɗa sela laawol pulaagu, ɓe mbii ma, "He, kaari, wonaa ni de jinnaaɓe ma mbaano, wonaa ni neene ma he baam ma mbaano." Sikki alaa, ɓaade kay aɗa wondi hakkille ka pullo, a ruttoto caggal. Men njettii mon wammbaaɓe. Men njettiima, men njetti on haa men ngalaa ko meɗen mbiya mon, so wonaa amen ñaagi Allah yo enɗam ɗam jokko, yo Allah jokku enɗam ɗam. So Allah haajii ma jokkondiral wood kadi hakkundeeji ɗi, ma en kumpondir, ma en njokkondir, so haajii Geno. Min weltiima no feewi, radio Kabaruuji weltiima, nde tawnoo woɗɓe kadi na nodda gaa henne e cinndiri kon kon. Alaa e sago tan dartinen ɗo yeewtere nde haa laawol gootol, kono min ñaagimaama. Rabi Seydi, ɓaade kay a jaɓii, a jaɓii, wonaa tan wonde a woni ko mbiɗa ko, wonde ko a bakkaaw balanta. A iwi ɗoon, wonaa ɗoon tan. Jooni ko a woni sala hakkunde Fulɓe ɓe, haa ɓe jotondira, haa ɓe jiitondira. Kala noon to ɓe ngoni e aduna he, sikki alaa, a heɓii golle kadi, a dariima kadi, a heɓii kadi darnde wonde ko ma ɓeyduɗaa kadi ñoraade no feewi, mbaɗa jokkondiral ngal hakkunde meɗen e wammbaaɓe meɗen ɓe, tawa ngal yaawi, eɗen njogii kadi contactuuji, gooto e men fof jogoo tonngoode muɗum e ɓoggol goɗɗo o, mbaawen jokkondirde so Allah haajii, ma ko heewi yaltu heen, ma ko heewi feeñ heen, so haajii Geno kay. Njaafoɗon woɗɓe ne nodda to ɓoggon to, eɗe haa kannen ɗo henne yeewtere nde haa laawol gootol so Allah haajii. Kaa ɗo haala mi waawaa reggindirde ɗum e leeɓol, wonaa hoddu, wonaa ñaañooru. Alaa e sago tan wona tan ko haala meha, yahooka haa naata e nder ɓerɗe Fulɓe ɓe, haa yotto e ɓerɗe mooɗon, onon nodduɓe men, noddiri enɗam, noddiri pulaagu, noddiri jiggol, noddiri kadi weltaare. Men mbii mon, njokkee golle. On njaaraama, ko mo keɓtinɗon daande mon, no keewmi wiyde, giɗo leñol, giɗo wiimi, mbiimi e mbiimi, hono Seek Umar Sal. Yo Allah hokku men waalde e jam.